hara une fille ou une femme qui est manipulatrice, ko wawata wadde piiji goo. Je suis désolé de te le dire, hara ya yafoto lan très fort. Donc, la mari golleji ga, je suis désolé, mi waɗoya non ko. Ay modi ma hari ɗon haɓi. Fus min haɓa. To, ko mi innata ma ko waɗu doy ha anden ko holto turiɗo ful. Parce que min modi ma taho. Suspect. Suspect. Honto ma wonɗa prête fi jombede? Min kadi mi sallaki. Ko arsike o woni arare. E, o. Ay. Ene, a waloto ka suudu ɗanuɗa. Wiya arsike on tawete ka nder suudu nder ton. Andi min kayata lan ɗo ni ni. A watti windude goɗɗi ala mi anda. Ko sa accano mi wolana ko mi faala ko. Gasi ko lan heɗi mo. Mbiɗa ɓuri. Ah, ñande o ñande ɗa mari sérieux problème. O jiwo o sikki ko min o hersini. Kono wona mi. Ko hoore makko o hersini. Jerry, attends, c'est quoi ton problème dans tout ça? Non, immugol tan ni, tan ni, wa hande, mi gayna tungol le 17 heures, mi arata. Am, am, am. Jiwo, jiwo hon. Ko ɗum ɗo haalduno ɗen. Mi yiɗi mo moƴƴa non. Ko maa ɓe seeɗa. Décision.